Ko min heɓu ma ka. Awa jooni noon mi landaaki conseil. Mi landaaki ya conseil am fus. Na mi wari baaba o. A faami? Na mi wari baaba o de. Donc silan wolude. A nani ko ɗum Allah waɗata barke e ma. A nani? Hara ɗum wattaali hannde kadi a nani ne? Aha. Mi gayni. Ɗon noon en gayni ɗo. Hannde kadi hara wattaali. A nani? En mba ɗum ɗo ko golle. Hannde en te hannde ɗin a wola e tun ɓe wolanama goɗɗum. Eyo. Yakka. Taw ko honno mi gerrata o aduna? Taw ko honno mi gerrata o aduna? Taw ko honno mi waɗi neene an? Ɓe jonnata lan mi ñaama. Ɓe no nela lan tun no nela lan. Taw ko honno mi waɗi neene an? On jaaraama. Jiwoy kam. Jiwoy, acce, acce. Ko ɗum waɗi? A nawni? Ko ɗum waɗi? Immi. Immi ko leydi ɗo. Ɗin bolle ɗen no en ɗe burure ɗe nange jooɗa ko burure ɗo. Ko ɗum waɗi? A nawni? Ko ɗum non waɗi ɗa jooɗi an tun ko caangol ɗo, ɗa yoomi. E nge naange wul nge no suti bolle ɗen jinda e nde burure. Hiɗa jooɗi ɗo an tun no. Ko ɗum waɗi? Mi nawna, hay fus waɗa. Ko ɗum woni ma muusude? Haalnan, tari ɗa wulla, hey kan. Ta wullu, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Haalnan ta nango e wullugol. Ko ɗum ta wullude? Ta wullirni a joo foti ɗon. Ko ɗum waɗi? Haalanan ko ɗum waɗi. Fii Allah mi jeeji. Ko nenan, ko nenan to soko mi wondi. Nenan to soko ɓe yiɗala. Nene ma to soko tigi? Nenan to soko mi wondi ɓe yiɗala. Mi annda wo ko honɗum mi waɗi ɓe. Mi annda wo ko honɗum mi waɗi ɓe. Si ɓe ilanto aray ɓe monike. Si ɓe ilanto aray ɓe monike. Habbi, si mi faami ko habbi ɓen non ko nene ma tigi tigi miññiti ɓen non. Ɓen añuɓe ma ɗo. Ko sina nene. Ko ɓen ɗo woni sina biro am. Eh? Na ko nene an non. Ko nene ma non, mi anndi. A faami? Ɓe yiɗala. Jooni non. Moggo wo. Ɓe naɓi lan laakara koyɗe. Ɓe faalaaka lan yiide. Ko nelugol lan tun, gollingol lan tun. Mi ñaamata ko mi woni ɗo ni hay mi ittaali kooje. Anndi kono mi yaalantama. Ko aduna ɗo taga ɗo ko Hankin heɓi kadi o. Ko mi heɓi ko mi yara. Ko ndiyam. Ko ñama ko. Mi woni mi waɗi ndiyam mi yari ɗum ɗo. Fanku ta wunnu. Anndi kono mi yaalantama. Aduna on luttay ɗum ɗo min. Aduna on luttay ɗum ɗo. O, we. Alaa ko ari. Si lutti nena aduna. Ngannduno ko soñjaaɗo ɓe ekkitana hay ɓe. A faami, ta wunnu. Ko aduna ɗo taga ɗo ko heɓi o ko hakkundejo. A faami, alaa ko ari luttude aduna sina laamu Allah ngu. A faami, ko mi haalantama, an muñño. An ta waɗu ko welataɓe kon few. Kala ko ɓe haalanma, siɗa mari feere mum, walluɓe ta añan. A faami, muñño, juula, toroɗa. A jombama? Awa, juula, toroɗa, Allah, yo Allah hokkore dewgal. A faami? Kono inneteɗa? Ko Nellayiru minnete. Nellayiru? Fanku nan, honto woni ko mo? Ko dow ga, dow saare. Dow saare woni ko mo? Ellala. Muñño, hoto ko suudu, ta nangu e wullugol nan. Ta nangu e wullugol. Few, ta wullu nawna ɗo jooni. Sa nawni ɗo jooni kadi, anni ɓe hokka laamu hokkorde ñaama. Kono ñawdortoɗa? Aray Allah. Awa, fanku, ta wullu nan. Ƴettu siyowal ngal ya. Faami? Yaw sa nangu ɗum annagol ɗo. Immo ko ndiyan ɗum ta. Ari mi ɗon ndiyam. Abbu mi ɗon ndiyam. Nan. Ta wullu non. Ta wullu. Ɗum mi ɗon ndiyam. Waɗa doy nan. Aw. Ko nanete ɗo? Min ko Lawratu min nete. Awa, njaaraama nan. Awa, nan. On ngara ɗo sai o jogugo. Ii. Ehe, awa, jaaraama nani. Awa na. Albarka. Awa. Jaaja. Na. Hari ko e yewtidan fii ko haldunoɗen kon. Fii ka moodi men ɗa. Min ɗo mi ndaari haa mi heɓaali taw jiwo tawata hii ɓernde an nden hino ƴetti yo ɓe resu mo. Mi heɓaali taw tawata ka ɓernde an nden ƴetti fii yo ɓe resu mo. Ande sago an kala mo ɓe resata ɗo. Hara ko o ne an to ɓe, o newanooɓe, hara si ɓe wii yo ƴawru ko yo ƴawru, si ɓe wii yo joldu ko yo joldu. Few. Mi heɓaali taw. Min kadi mi yawno ko caangol ƴoggol. Mi hawrondiran ma ɗon e jiwo. Jiwo welii lan few, Jaaja. Aw. No miiri jiwo non, o nanda e bonɗo ña. Aw. Hiɗa andi mo non moƴƴa. Ko nden ñande ngoo mi hawrondiri e makko. Ko mi yehi ƴoggol, mi tawi mo jooɗii, mo yoomi. O inni kanko e Siina biro makko wondi. Kono ari mo wullude wo o ñaama fus, wo ɓe dankaaki mo. Mi landii mo ɗon, no jom baaka. Mi yewti ɗon, o tindinan lan ko maɓɓe. Awa, ella alaa. Jooni, no ko wonde wadde ko. Si moodi men, si ɓe sentike jooni, en andinay ɓe. Ɓe yaha ɓe ndaara. Si tawi o welii ɓe, ɓe resa mo, ella wo alaa e ɗum. Ella alaa jam. Ella wo alaa e ɗum ɗon, nani? Awa. Ko en gooto. Ɓaa tun a wii o welii ma, min kadi o welii lan, hay si mi yi'aali mo taw. O welii lan min kadi. Ka o welu ma ɗon, min kadi o welii lan. Jaaja, mi nanii min kadi ko haaldaa kon. Kono goɗɗo, a waawataa mo yo ɗo tun inna anndi jikku makko ngun fow. Kono on ɗon no mi hiiri mo non. O nanndaa de e bonɗo on ɗon no mi hiiri mo non. Aw. Ii, on ɗon no mi hiiri mo non ko nanndiiɗo e neyiɗo. Parce que ko wonɗon wo mo sonji moƴƴa non. Mi tanji non ɗon seebi ko jomba mo dewgal sunna e farilla. O salotaako. Aw. Ii, ko ɗum mi faalaa te wonta ɗella. Yeyen ko maɓɓe daaren. Jooni, si koto Tabara hewtitii jooni, si ɓe sentike, en haalanay ɓe, ɓe kamɓe kadi ɓe seenoo ɓe ndaara si tawi jiwon welii ɓe. Ella wo haray alaa e ɗum, ɓe resa mo. Ɗum ella wo alaa e ɗum, ko en gooto. Ɓaa tun a wii o welii ma, min kadi o welii lan, hay si mi anndaa mo. No gasa. Ɓaa Alla waɗii ko ɓiɗɗo faalaɗen. No gasa on ɗon o hewta ɗo tun. O jiidanoo en. Pellet. Ko ɗum ɗon toriɗen Alla. Allahumma amin, Alla waɗ ɗum. Ko ɗum ɗon toriɗen Alla. Ko si Alla newnanii en ɗum ɗon newike. Si o hewtii ko toriɗen Alla, ko yo Alla lan ɗon newnan en. Enen kadi boobo wulla ka galle ɗo. Allahumma amin. Ko ɗum ɗon faalaɗen. Enen kadi Alla newnan en ɗum. Allahumma amina. Sabu ɗum ɗon no maapini. Baabe. Baamon no helta tun kasi, ano helta kasi. Baabe. Baabe. Tabara. Ɗe jam. Ettal. Yara ko pali on faala o. An mo nawni. Ko wiyaɗa waawa waɗe fay. Baabe. Taw jaɓu ñawndoraade ko wi'a ɗo wo. Na lekki mo ɓe woni lekki mo ɓe. On gelaade. Kala ko tinnina ɗon so waɗi on sonjito. Nani? Kasi on non ko lekki pali. Ko mi anndaa fi leƴƴere. Lekki buruure. E ɗum ɗo. Naam. Ay winndaaki. Ko tamawu. Ko ɗon ko tanjinagol. Ko tanjinagol. Ndikkinay. Naam. Ayo lekki ko yiyata. Ko tamo wuura. Sa yi goɗɗo no suɓa ko ñaama, o hewta daande mayde. Sa hewti daande mayde, on tuma, se wiya ñaamu kose, a ñaamay kose. Naam. Kose no harmani julɗo. Ɓe wi kono si tawi si a ñaami wonki ma ke yiltoto. Ñaamu kose fii wonki ma ko yiltoto. Ɓaa ko si ɗa wuuri si rewa Allah. No woni? Ko ɗum tun kose wi dagani e julɗo. A nani? E. Law fof kiti ari ka ngesa. Awale. Kono min mbi rew ga ɓa laandi leƴƴere nden no sonji o, mi ndaara ko on no weetirɗo. Si mi yaha. Ta mi yaw ka ngesa mi araali mi ndaari o. Haqqindike? Awa o. No haqqindaade. Ayi, cellal kon to fuɗɗi. E ko waalagol ɗaano, fina bimbi ara findinaaka. Naam. Hila wawi waalagol ɗo ara ko ngarta ko yo bonnu baafal ngal. Hina noon? No woni? Mi yalta. Cellal ko ɗon fuɗɗi. No woni? Ko mo wonno Tabara. E ta sikkulan weltani. Baabe. O weltanaaki. Ɗo etile fi yo weltano lan. O mi weltanaaki. Miɗo eti le fii yo weltano lan. Kori jan kadi. Weltanaaki mi fof. No woodi ko mi lanndi ma.